weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to wendu dammabo to gana funnague to jokkudi to gappugu to murtode cabbuɗe to lawola palol to jabala julliji to beelela gawdi to ligel deede to surɓoti ko on takkusan juula ha e nder galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to lekseba guural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo neɗɗo ñalawma hanki o ko tawa ene gondi e rafi coronavirus to leydi Sénégal Macky Sall hooreji leydi ndi tawa kadi kañum woni mawɗo landa benna bokku yakar o yaltini milliard uji 3 francs CFA ɗum noon ko gam ko fati e ruma jarribo élection ngaji sungoji local ɗamniɗi wadde ñande 23 lewru janvier ndu gonɗen ndu to leydi madi dadiɓe leydi russe hewɓe jiyama tigui e nder wuuro Tombouctou e ko taari ɗum kala bisimilla mone ketki hotondirte joni jañuɗen batake jamma batake erango fedde almudagu fedde falde matam fedde ndide dendagal almuɓe e CRMB région mo Matam ko fedde wiyetende fédération almuɓe Fouta fedde tafande guila hitande ujunnaji ɗiɗi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi woni guila 2004 tawa fedde nde tafa ko hakkude dulumaji Demɓe e dulumaji Funeɓe tafi fedde nde ko sagataɓe almuɓe yiɗɓe moƴƴere yiɗɓe peewala yiɗɓe almudagala daraniɓe islam daraniɓe tijaniyankagal ko kañumen de ɓulni ngoɗo miijo ɓe tafi ndeɗo fedde ɓe indi ɗum fedde almudagala fandare fedde ɗe noon ko yidde rendinde dendagal CRMB e dendagal almuɓe kala almuɓe Fouta kala no lijoruno kamɓe kala ɓe jogo jaɓɓal gotal ɓe jogo fandare wotere fano ɓamtiri islam e nder reedu Fouta fedde rendinde almudagal ko guila hoore fonde ha to Bonji jeeri noon e waalo fedde nde ko joguinde récépissé mumen woni waɗande rekkoni guila 2011 fedde hettinande ko kañum noddi dendagal julɓe dendagal CRMB e dendagal almudagal e batu mabɓe nguɓe ɗamini joɗade ñande 13 lewru siilo woni lewru janvier hitande ujunnaji ɗi e nogas e ɗiɗi ton dulumaji Demɓe woni muju batu ngu noon ko wadde cimtola golle mabɓe tuggi 2004 nde fedde nde tafa faade oɗo saaha joni e nder jonde he kadi e nder ordre de jour mabɓe ene jeeya hen kadi subtade gardotoɗo fedde nde gardotoɗo diine o e nder nden falde gardotoɗo almudagal e nder nden falde tawa kala ken foti ko laamonguji ɗi haaldude e almudagal yiɗe haaldude e CRMB ko kañum woni poɗɗo toɗɗe kañum haaldete kamɓe kadi kala nde ɓe cohli haaldude laamu tawa on cuɓaɗo ko kañum tigui wonata poɗɗo haaldude e laamu no Pulaar heewide ni ko ala hoore yahata kono kadi ko waɗi koye sappo ɓuura bonde ko ɗum waɗi noon maɓe tafoñani hen on moɓe kooli taw ko kañum wonata kaldiɗo kala kone haal yetto laamu ko kañum foti haaldede batu nguubine waɗa koto ndulumaji Demɓe ko ɗon kadi fedde nde tafano ko ɗon woni siége fedde nde fodde 45 wuuro noon ko kañumen ndendi nden fedde nde noon eɓen jetta eɓe jarna dendagal ardiɓe e dendagal tambiɓe fedde nde kala ha tengti e hoorejo mayre biyeteɗo ceerno Hachima Anne mo guijilono kala jiɗɗo noon hedde ko ɓuri ɗo labde noddata ko ɗiɗo numéro uji nodda ceerno Hachim Anne hoorejo fedde nde ko 77 502 42 78 walla nodda ceerno Cheikh Demma numéro makko 77 119 89 47
walla nodda ceerno Amadou Kébé numéro mum ko 77 557 74 06 almudagal kala seeraɓe kala julɓe kala enen bisma nde garata e keewalla gara e peewalla ñande 13 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi pendulumaji dembe maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement maître Adama Baldé ina safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta ronkuɓe sowade ustaraɓe musibɓe teddorraɓe kala maître Adama Baldé ne yawrani ɓeena ustaraɓe goragu omo yawrani kadi ɓeena wonduɓe debbo cheyɗani walla wonduɓe gorko ladde maître Adama Baldé ko docteur cafrowo hakkillaji o holliri kanko neɗɗo o safrata ko hakkille mum ha hakkille sella ha ɓerde neɗɗo sella nde o fuɗɗo safrude rafiji keddiɗi ɗi maître Adama Baldé ina yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi moƴƴuɗo longal laaɓaɗo l'istikhara joom istinjaba ha timmi maître Adama Baldé ina yawrani ɓeena ɓiliɓe caggal leydi donki hebde kayitaji ha tengte wonɓe Europe ronkuɓe hebde kayitaji walla ronkuɓe hebde golle jokkodiri maître Adama Baldé joni joni haaju ma humto hano hannirta ni maître Adama Baldé ina yawrani ɓeena joguiɓe caɗele hakkude mumen e patron eɓe mumen e worɓe joguiɓe caɗele hakkude mumen e rewɓe mumen walla rewɓe joguiɓe caɗele hakkude mumen e worɓe mumen maître Adama Baldé wi sa jokkodiri e mum joni joni jiitoɗa hoorema hano hannirta ni maître Adama Baldé ko jawranɗo ɓeena ɓe arsigaji men uddi maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni mo tawe to Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dembu Sara Daral Baali so tawi a yettima ɗon sa waɗi 77 351 77 23 walla waɗi 77 454 27 09 walla kadi sa waɗi 77 949 73 83 ko numéro uji makko WhatsApp ko numéro uji makko téléphone portable aɗa wawi kadi noddude bureau ji makko numéro fixe ko 33 976 12 00 maître Adama Baldé kadi sa yi to hello mum YouTube so tawi a waɗi maître Adama Baldé jinganen Fuladu ma yi toon golle paydude no fewi ɗe o waɗata maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawde jeeɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil mon haali Abouba enen nanggani en karallagal to ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñimen sehil men Saydou Abouba habruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie pudorɗen ardiɓe hôpital cardiologie mo Nouakchott ɓe kolliri tigui wonde Mohamed Wul Abdoul Aziz mennoɗo wonde horejo leydi ndi e oɗo saaha joni antirɗo e nder on hôpital ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni o hefti calal makko hano hannirtani ɓe kolliri o semorino moƴƴi no fewi ɓe nanguirimo toon joni oɗo saaha joni nder hôpital o tan ko ha wawa foftade toon hano hannirtani beele kadi yoɓe mbaɗama observation hollirama kadi ɓe yi ko debbo ɓattiɗo no fewi biteɗo Asma Mintou Mohamed Abdoul Aziz kañum e hoore mum haalino haalande wande ni ñalawma hanki o hollirde kayim wonde ba mum semorino fewi
o ñaguima yimɓe foof noon wuro leydi ndi foof o ñaguima ɗumen le dangal mauritanaɓe kala e dendagal julɓe kala o ñaguima ɗumen nde ñagonto o jarni ɗumen o ñaguima ɗumen kadi nde ñagonto Allah jinnaɗo makko gorko o nde Allah rokkata ɗum jamma ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate ceerlade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui alkamisa hanki o wonde kay e nder waktuji no gasanayi cakkiti ɗi ko ujunnaje 4 e temedde jeenayyi capanɗe jeenayo e yimɓe joyo kolkisa e nder holkiso he noon ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeenayo tawama ñalawma goto ko fiɗaɓe mborosa coronavirus e nder ɓe cellaɗo ɓe noon hen capanɗe jeetoto kepti cellal men paati galleji men yimɓe nayo kawri hen ladial on paami tigui mborosa coronavirus e kala ñalawma mo ƴellito no fewi e nder leydi he ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Yahya Wula Cheikh Mohamed Val kañum woni gouverneur woni tigui walimo dahlet Nouadhibou alkamisa hanki o yeehi tigui yettinoyde duwawuji makko e duwawuji dow inde hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani faade kayim e galle walla mbiyen famille wiyeteɓe e hel Abdel Baqi noon ɗum noon ko caggal jaltugol aduna biyetenoɗo Mohamed Limam Wula Abdel Baqi on ko kañum wonno hoorejo fedde wiyetede alfedde almamaɓe e ulamawuji tawteɓe nder daklet Nouadhibou kanko waali o noon o yahani goto mo yiyade c'était timmude no fewi nder sete he noon omo yaadi hen e ɓurɓe hewde kayim halfinaɓe nden ka e kisala e ardinaɓe wuuro Nouadhibou ngo ha joni koye on fannu keddoɗen ko caggal nde o ummi toon kadi hollirama o yettima to galle wiyeteɓe Ehla Cheyne toon kadi nayomu toon ko yettinoyde duwawuji makko e duwawuji hoorejo leydi ndi kala jaltugol aduna debbo biyetenoɗo Koura Mintou Soylima o noon hollirama ko hecci hanki ñande alarba nde yalti aduna ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Mauritanie alkamisa hanki o gasannoɗo kanŋe goto to rewo leydi ndi e to rewo leydi ndi wasi fittade mum o wonno koye dow werla goto o saami e leydi ko ɗon tigui o wasi hen fittade makko hollirama kadi e saaha nde o saami e leydi nde omo samduno e wonɓe ɓen noon mbaɗi hen gañiɓe ɓen gañima ɗum noon taw kadi ɗum accident o waɗi koto nokku to wiyete rawda waɗɗade noon ɓe paano koto nokku to wiyete Guiley Bandoura ko nokku kewɗo kanŋe no fewi ko toon ɓe paano kanko goski mayɗo ɗo e dendagal gañiɓe kala ɓe mbawi tigui artirede to hôpital mo Zouérate ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fodde 52 association woni fedde kañumen kala ndenti mbaɗi erago namdade kay ko ɓuuri yawde e yaccade sans condition nde woppitte ha laaɓa ɓeɗo ngawlenaɓe nangganoɓe kay tawa nanguira ko fate kay rende jeyiji mumen e kollade mumen e guesse mumen ko ɗum nanguir noon nangga tigui oɗo saaha kala tawi nder kasoji ɗi rosso ɓe namdima noon nde ɓen nanggaɓe cokkaɓe nde goppete ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kalani ɗon kadi ɓe namdi kadi nde losgoji jaaɗi woni enquête nde waɗete hen ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie so ummima toon ko leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum mbaɗino ɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andin ɗumen ko fate bulletin de santé to coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe koliri noon aljuma hande o wonde e nder waktuji no gasenayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje 2 e temedde capanɗe jeenayo e yimɓe tato kolkisa e nder holkiso he noon temedde jeegom e capanɗe jeegom e yimɓe tato tawama e jaati ko filaɓe mboroso coronavirus ene qime tigui e nder temedere kala hen nogas jeegom piccal capanɗe 5 e jeenayyi ko fiɗaɓe mboroso hollirama noon hen capantato ko contact sibi woni memodirnoɓe wonduɓe RFI o temedde jeegom capantato tati heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti RFI o e nder ɓe cellanoɓe noon hen temedere capanɗe 5 kebti cellal men parti galleji men yimɓe tato ne tampisane ma mbalite to banggue fofango tato woɗɓe kadi kawrela dialla e oɗo saaha joni bila ko wilditi doggola coronavirus e nder leydi Sénégal ɓe jettima capanɗe jeeɗiɗi ujunere e temedde jeenayyi capantato e yimɓe joyo e nder ɓe noon capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere temedde joyi sappo e joyo kefti cellal men hano hannitini patino galleji men ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyo e joyo neɗɗo ɗum woni ko hawrela dialla ñalawma hande o kadi ɓe kolleri ko hedde juuɗe safroɓe nder leydi he taw ko wonduɓe coronavirus eɓe qime ha ujunnaji 2 e temedde 5 e nogas e nayo neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen karima zéro zax kam zéro zaxas
wondiɓe mumen jeetato kañumen kala teɓama aljuma hande o caggal juulal tusbara ɓe nanguira noon ko ƴettudeɓe drapeau taw ko drapeau timtimol woni tigui drapeau wiyeteɓe LGBT woni lesbienne debbati gorkati hen ko drapeau noon ɓe duppi caggal juulal jama tusbara ɓe duppi ɗum kadi ko yesso assemblée nationale woni suudu sarɗiyeji leydi ndi hollide kay mette mabɓe hollide kadi ɓe jaadani ko fati e debbati gorkati e nder leydi he kamɓe jeetata kamɓe jeenaɓe fof noon ɓe teɓama e oɗo saaha joni eɓe tawi tigui eto commissariat de police mo plateau ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alkamisa hanki o kadi accident lawol waɗi e dow lawol e laabi Sénégal accident o waɗi koto waɗi koye nder falde Matam sara wuuro witengo Sadel hollirama noon ko auto transport mo hinde 404 noon ɓe keewide woppuya kañuma waɗi accident o waɗi accident noon neɗɗo goto wasi hen fittaɗo mum yimɓe jeegomo gañima hen e nder ɓen jeegomo hollirama hen ɗiɗo ene tampi sanne yimɓe hewɓe noon tawtoraɓe kolliri tigui wonde ɓen gañiɓe kala nawama to hôpital mo Wourossogui hollirama noon basɗo hen fittaɗo mum o kañum wonno entraîneur équipe biteɗo ASC Nasrullahi kañum wonno on entraîneur ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal yoga e yimɓe hollirama tigui ko janggo jeetati lewru siiɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi fuɗɗoto Rouma Diarry woni campagne électorale ko fati e sumgoji ɗiɓe mbiyata sumgoji local e nder leydi he tijjaɗi kay ɗin sumgoji poɗɗi wadde ñande nogas e tati lewru siiɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi sababu ɗum no ɗum saabima noon ha Macky Sall hoorejo leydi ndi o wawi yaltinde enveloppe tawa enveloppe ko milliard uji tati franc CFA tati taw ko haalisa franc CFA ɗum noon koko fati kay e Rouma Diarry woni campagne électorale wonande kay landa kaw ardi taw ko landa Benno Bokk Yakaar hollirama noon hono no holliri kay Diande Rewmi quotidien ɓe kolliri kay on haalisa foti faade koye ɓen ardiɓe woni tête de liste ɗiɗon landaji ɓe kolliri noon ha e oɗo saaha tigui mo kalten wonde kay ɓeɗo yimɓe taw ko jeeyaɓe e landa Rewmi woni yimɓe oɗon biyeteɗo Idrissa Seck yimɓe muɗum yimɓe landa mum e yimɓe landa PS taw ko tawtoɓe Macky Sall hay oɗo saaha joni kollirama haydara taw ala koɓe keeɓi e ɗiɗon koppereje hollirama noon ko ɓuuri hewde kay e ardiɓe liste uji Benno Bokk Yakaar ko aljuma hande o keeɓi koppereje mumen kala heeɓi enveloppe mum kono yimɓe rewni e yimɓe rewni e yimɓe PS ha oɗo saaha joni kollirama haydara taw ala ko puɗɗi yiide ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi taw ko e mbadi transition woni laamu sabbodu o bismima aljuma hande o jeeɗi lewru bote hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi délégation taw ko délégation de la maison de presse wondude e wiyeteɓe autorité de la communication wondude e wiyeteɓe comité national des légal accès aux médias de l'état kamɓe kala noon bismamaɓe to Palais Koulouba ɓe jewtiti ko juuti no fewi noon ɓe kolliri addiɓe toon noon ko wadde présentation des meilleurs vins woni tigui sun duwanademo ko fate hitande hesere nde ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni police mo 9e arrondissement mo Bamako ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima sagataɓe tato dartonnoɓe guyka dabeje ɓe kewno wujjude noon ko nayya janani e gayi mumen eɓe nawa eɓe jeewiya ɓe kollirama noon kamɓe kala noon ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓe teeɓa noon sahade ɓe nanggade ko ñande jamma 31 décembre 2021 ko ñande hen ɓe teeɓa ɓe tawrama kadi eɓe jogui capanɗe tati sawrudu capantati holsere ko ɗum ɓe gonno e soggude oɗo saaha joni noon kamɓe kala ɓe teeɓama tawi juuɗe dadiɓe ɓe nangga ko sarata nokku wiyete sebani koro kamɓe kala kan tamɓe tata ko foof noon ɓe tama manam ɓe fof ne jogui carte d'identité taw ko carte d'identité militaire e oɗo saaha joni noon ɓe mbattama e juuɗe justice tawa ko justice mo 4e justice tawa ko commune 4 mo Bamako ha joni ko leydi Mali keddoɗen militaire uji russe hewɓe jiyama tigui e oɗo saaha joni e nder wuuro Tombouctou e taari ɗum kala hollirama kadi woɗɓe hewɓe woɗɓe ne poti addata ko militaire uji russe kamɓe dadiɓe malinaɓe noon ɓe kolliri tigui wonde kay ɓena militaire uji russe tawateɓe nder leydi he ko caggal kay ndeɓe leydi russe nelduno leydi Mali matériel kewɗo ko ɓen militaire uji noon gari tigui ko wawde jangguinde e famminde militaire uji Mali holno ɗina matériel uji kutorte woni ko wiyete service après vente koɓe formateur woni tigui arɓe formude walla heblude koninkoɓe leydi Mali ko ɗum addiɓe e nder leydi he hollirama kadi ɓoyata hewɓe woɗɓe ma gara ha joni ko leydi Mali keddorɗen
halfinaɓe ko fati kayim hollirama tigui e nder rapport taw ko ɓen witeɓe l'observatoire droit de l'homme ɓe kolliri tigui wonde rapport mabɓe wonde dadiɓe leydi Mali mbaɗi gueɗe kamtude no fewi e nder ndeɗo yontere wotere gueɗe kamtude no fewi e nder leydi he taw ko ɓuuri hewde mbaɗi ɗum koye jambureɓe ɓe hollirama noon ɗum fuɗɗi koye taw ko ɓuuri wadde ɗum kadi koto centre leydi ndi woni hakkude leydi Mali hollirama noon ɓe kolliri noon yoga e guure kay tawateɗe nder hakkude leydi Mali ɓe mbawino wadde toon gueɗe kamtude no fewi ñande jamma 31 décembre ɓennuɗo ɓe fodde kene qimen ha sappo jeeyo neɗɗo taw ko jamureɓe ɓe jooɓima toon pittali men kamɓe dadiɓe noon koɓe yedduɓe ha sori ladde ɓe kolliri tigui dendagal ɓeɓe mbaɗi toon kala ko terroriste enan hollirama kadi ɓe kolliri kadi wonde ñande hollirama kadi wonde ñande hollirama kadi wonde e nder falde taw waɗno falde commune Monara e commune Mod Banamba kala waɗɗani kerol hakkude mum e leydi Mauritanie toon kadi ko famde fof sappo e jeetato ha nogas tato civil ɓe jooɓima toon pittali men yimɓe hewɓe kolliri wonde tawama toon ko wiyete fosse commune woni biidi mawɗi no fewi eɓe gubbi hen yimɓe hewɓe ɓe gubbida e gaska wota ɗum noon ko gueɗe kamtude no fewi e wiide observatoire syrien observatoire malien des droits de l'homme ɓe kolliri kadi ñande tati lewru siilo gonɗen ɗo to nokko biteɗo guire toon kadi waɗani kerol hakkude leydi woden toon kadi hollirama koɓe nangui toon sagataɓe ɗiɗo jambureɓe ɓe jaadi mumen caggal ɗum ɓen jiita ene mbasi pittali mumen ñande nayya lewru siilo itaali ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kadi to nokku to witte niya wuro sara bandiagara toon kadi hollirama kadi dadiɓe ɓe mbawin tigui nanggude toon jambureɓe hewɓe no fewi ɓe piiɗu men ɓe tonggui ɗumen ɓe piiɗu men piile musse no fewi e nder ɓen fiyaɓe hen nayo mbasi hen pittali mumen dadiɓe ɓe noon koko jeddi oɗon habaru ha sori ladde ɓe kolliri tigui dendagal ɓeɓe jooɓi pittali men e on nder ɗiɗon diwnuji kala ko ɓen taw ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ko miñi men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.